Pledge to be serious with my hustle. Ricoma. To be faithful, loyal and honest. So, somebody, it's not my fault. Allah am! Gaye ɗo fa, wala kilo sam. Iri goɗɗo to on bannin ɗo. Nono a hosata mota am, a wartira ɗum bannin. A wartiri ɗum lotaka, a darni ɗum bannin tan. Ha jotta, ha mi habdani mi lota ɗum min tan. Jotta kam, ba min hawti ceede on min soodi mota ɗo. Amma mi langitan gaye ɗo ha o warta. La ila, a laran kuɗe ya ɗo, ha mi lota nga. Kai, gaye ɗo sukli yam waɗi yam lotugo mota, fi sabilillahi. Yi'u no nga njarwi. Nda mi yata kugal law. Nda ɓe ɗo rena mi ha babal kugal. Fi sabilillahi, ɗo ɗume o huwi yam ɗo? Na so to mi yehi car wash ba, jotta nga laaɓi. Njaluwa nga laaɓi, laaru nga ne, jotta ka ha mi dilla. Ah, Sani Mayo, ɗo na mota ma ba. Nda mota ma a darni nga to, laaru nga. A laari nga to? Ah, Sani Mayo, a yettama, a yettama, a lotini yam mota. Kai, a seni yam masin. Useko, useko, use. A seni yam, a seni yam.